Ire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela, hetto Bela. Jamma Bela ɓe mbi wona lacciri saño saha ngela. Ɗum noon en ngarti haa hannde e yewtere wattiniinde fewrude e daarol Hammadi Sule Ka e nder deftere ñaawoore nde mawɗo men Bacca Ba. Eɗen njaarno heen denndaangal banndiraaɓe rewintonooɓe yewtere nde, kadi ene kolliri heen jiyannde mumen, ene cemmbina en, ene cuusna en e nder ɗum ɗoon. Noon kadi emin mbeltii heen, emin njaarno on e ɗum ɗoon, tawnoo neɗɗo fof ne sohli walleede. Neɗɗo wonata baawɗo haalde walla laaɓtude ɗemngal haa waasa fergitaade. Wadde neɗɗo fof ne sohli walleede, kadi ko mbatten ɗo en ko wona mbaawka, ko karantaagal tan. Nde tawnoo so gooto fof jooɗiima wiyi ene fada e goɗɗo o, en njaawata waɗde. Nde tawnoo ko enen ndenndi leñol ngol, ko enen ndenndi koye men. Te noon gollaade ko yewtirta banndiraaɓe ɓe ko huunde wonde faayiida no feewi. E siftinde kadi anndunooɓe, anndinde ɓe nganndaano wonde defte keewɗe baɗɗe faayiida e fannuuji keewɗi mbinndaama e ɗemngal ngal. Nde noon ɗum ne foti bayyineede, ne foti saakteede, haa yimɓe ɓe mbaawa faamde ko soomi e nder ɗeen ɗoon defte, mbaawa kadi ne naftoraade ko woni heen ko, daña ko njanngi heen. Tawnoo so en ƴeewii nde ɗo deftere ñaawoore hakkunde Hammadi Sule Ka e kaaw mum, hakkunde Hammadi Sule Ka kadi e to dahanoo to, ma en paam heen tan ko heewi, ma en njanngu heen ko heewi. So en ƴeewii kadi hakkunde lawakooɓe saare farinkooɓe, no pooɗondirannoo kadi to bannge ngardiigu, gooto fof ne wiya ko kañum ardotoo, ko kañum heedi yeeso e ko nanndi heen. Ɗum ɗoon fof ma wood ko njannguɗen heen. Ma en paam tan wonde jiyanɗe joganooɗe hanki ɗe e jiyanɗe jogaaɗe jooni ɗe ngonaa gootum. Ndeke noon, hanki e hannde wonaa gootum, ne seerti. Ndeke noon ne moƴƴi mbaawen ɓulnaade heen, ƴeewen no njaarirɗen yeeso. Ko wonnoo heen caɗeele e lor fof kadi, ƴeewen woppude ɗum, ƴeewen yahdude e jamaanu o. Noon ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye ari waddude mon yewtere wattiniinde e daarol Hammadi Sule Ka e deftere ñaawoore nde mawɗo men Bacca Ba. Ɗum noon, jam hiire mon banndiraaɓe. Allah jaaraama, on jaaraama. Jooni noon ngarten ko e njillu sukaaɓe ɓe arɗo Hammadi neldunoo yo njah njanngoy to janngirde ɓiɓɓe laamɓe. Ko ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Tabalde fiyaama. Wiyaama wonde ɓii arɗo Hammadi kañum e ɓii Ceerno Sileymaani ina ngara njillu to saare Fari ko ɓooyata. Ndaw ko hawni. Ardi njillu. Hammadi ina naamndoo hoore mum. O heɓi nelal ummoraade chef de canton, kono o ronki faamde. Ardi njillu. Fotnoo wiyeede kay ko ina ngarta to njeyanoo, ina ngarta to ngumminoo. Ngati ma won hannde duuɓi keewɗi ko ɓe mbayri wonaa tan saare Fari, kono kadi Fuuta fof no woorunoo. Kamɓe noon ko ɓe janngoynooɓe jaŋde tuubakooɓe to janngirde ɓiɓɓe laamɓe. Gila ndeen ɓe ngartaani. Ko jooni de ɓe coynete. Te wiyaama ne kay ko addata ɓe ko, ko haaju tiiɗɗo, ko huunde mawnde no feewi. Haaju o noon wonaa tan koko dillini leydi ndi, kono kadi koko dillini heero Afrik fof e laamiiɓe mum. Wiyaama boom ko laamu Farayse yamiri ɓe yo ɓe ngar to diiwaan Fuuta ko ɓuri yaawde e yaccaade. Ɓena keblo. Sule Hammadi Ka e Racine Ibrahima Kane ngonnoo ko Farayse. Ko toon ɓe njanngannoo. Gila ɓe nawaa to janngirde ɓiɓɓe laamɓe to Ndar, ɓe tawa wonde eɓe mbeli hakkillaaji no feewi. Nde ɓooynoo ɓe njawtina Ndakaaru, caggal ɗum ɓe paarna Farayse. Jooni ɓe ngasni jaŋde ma won hannde duuɓi 6. Sule Hammadi Ka resi debbo tuubaako. Racine Ibrahima Kane resi ɓaleejo jibinaaɗo to duunde wiyeteende Martinique, laamaandi Farayse. Jooni eɓe mbiya wonde eɓe njogori wonde jaagorɗe mawɗe e laamu Farayse kesu potngu darneede ko ɓooyataa. Farayse kadi ina fodani ɓe podooje mawɗe ɗo e leydi ndi. Haalullaaji keewi no feewi. Arɗo Hammadi heɓi kadi nelal gonngal ummoringal to commandant cercle ngam teeŋtinde nelal gadanal ngal. O faami heen wonde sukaaɓe ɓe ngondi ko e Farayse e yiɗde heɓde koye mumen. Ko haaletenoo wonde leydi fof ma heɓu hoore mum ina teeŋta. Ma taw ko ɗum woni sababu njillu sukaaɓe ɓe. Leydi fof jeya hoore mum. He ndaw ko haani. Ete sukaaɓe wuro ndaro heen darnde mawnde. Ɗum kay ma taw o yeɗaaka ɗum. O yenanaama wonde so leydi ndi heɓi hoore mum, Saare Farinaaɓe njarentaake heen caggal. So arɗo miijiima leydi ndi ene heɓa hoore mum tan, welto no feewi. Jooni wonaa yiɗde yiide ɓiyi ko wondi, o yiɗi ko teeŋtinde miijo makko ngo. O yiɗi ko yaakaare nde o joginoo e neldude e sukaaɓe makko e sukaaɓe woɗɓe to janngirde tuubakooɓe nde tabira. So ndeen yaakaare tabiri, sikki alaa leydi ndi feewat. Caɗeele yimɓe ɓe tan ko waasde janngude. So janngaama tan, caɗeele ngasi. Te yimɓe ɓe mbaawa janngude, gaagaa jannguɓe ngardaaki, laamaaki. Arɗo heɓi kadi huunde hesere. Commandant cercle o ñohniima wonde caggal njillu ngu, ko kanko jogori fiileede chef de canton-yaagal e falnde Saare Fari e ko taari ɗum. Arɗo fuɗɗiima sikkitaade tuubakooɓe. Kanko o meeɗaani miijaade wonde chef de canton. O yiɗaa muk ko ina adda jiiɓru hakkunde Fuutankooɓe. O miiji jooni won ko Farayse fewjata. Kanko boom, omo miijotonoo ɗaccude laamu jannguɓe, ɗaccande ɗum jannguɓe. Omo miijitonoo wonde arɗoyaagal haaɗata ko e makko. Kono ɓeeɗo tuubakooɓe ina njiɗi addude jiiɓru e fitina hakkunde makko e hoɗdiiɓe makko. Kono hoto heño, haalooɓe Pulaar ene mbiya heñaare ina adda weñaare. Jooni kay omo fadi njillu sukaaɓe wuro janngoynooɓe e yaakarunooɓe. Arɗo Hammadi jaɓɓiima ɓiyum. Oɗo ari ina loggondiri e debbo tuubaak, ina ɓoorni comci tuubakooɓe. Omo fawi casque e hoore. Arɗo jippini ɓiyum, kono ɓernde fuɗɗiima ñawde. Nden oon e debbo mum poftiima fodde ñalawma kuurɗo, arɗo noddi mo. Nden ɓe teeli e nder suudu yewtirde arɗo, on wi ɓiyum e Sule, mi heɓi nelal laabi ɗiɗi. Gootal ummori ko to chef de canton, gonngal ngal ko to commandant cercle. Kanji ɗiɗi fof noon, haala majji ko ngoota. Ɗum woni wonde oɗon ngara njillu, te ko haaju tiiɗɗo addata on. Sule Hammadi Sule fewniti jonde mum. O darni koppi. Ko jamma wonno. Omo ɓoorni comci tuubakooɓe lelorɗi. O ƴeewi baam makko fodde lejjande seeɗa. O wi, "Oui, papa, bon, haaju o ko tiiɗɗo no feewi, puisque haaju o ko haaju Farayse. Haaju o wonaa tan ɗo e Senegal, kono ko denndaangal leyɗeele Afrik ɗe Farayse wannoo colonisé. Min njiɗino arde ko ɓooyi, papa, pour haaju o, mais ko jooni Allah hoddiri. Haaju o wonaa minen mbaɗata mo chargé yo kaal ɗum e Fuuta, mais il y a aussi woɓɓe nelaaɓe e banngeeji goɗɗi. So a yiɗi, mbiɗo waawi haalande mo haaju o gila jooni, mais min njiɗno ko waɗde meeting hakkunde wuro ngo fof, min kaala haaju o hakkunde yimɓe ɓe fof, avec la présence du commandement du cercle et du chef de canton. Sule Hammadi deƴƴi. Arɗo ƴeewi ɓiyum ko juuti. Ko on haalata ko fof, o ronki fawtude gite makko e on. O gooŋɗinaani ko nanata ko. O kay mataw wonaa ɓiyiiko, aho makko. Oɗo kaaloowo Pulaar jilluɗo Farayse. Alaa, ɓiyiiko kay mataw ko gostaaɗo. Ɓernde nde ɓeydi ñawde. O yiɗi ummaade o ɗacca ɗoon oon, kono o haayri. O haɓɓi ɓernde makko, o felliti naamndaade fof. Arɗo Hammadi heɓɓiti wiyi, "Eey, jooni haa jooni noon ko woni?" Sule Hammadi Sule Ka jokki. O wi, "Bon, papa, haaju o seka majjaani, ko France waɗi en colonisé. C'est-à-dire ko Farayse laami en haa jooni. A majjaani kadi, les Français ngaddini en geɗe keewɗe, gila e ɗemngal maɓɓe haa e civilisation maɓɓe. Ɓe ngitti en to woɗɗi no feewi. Bon, après la Deuxième Guerre mondiale, leyɗeele keewɗe njiɗi heɓde indépendance. C'est-à-dire, bon, mi anndaa no ɗum wiyetee e Pulaar. Eey, ko yimɓe heewɓe njiɗi les Français njalta leydi mumen, koota Farayse. Eey, jooni noon, Arɗo Hammadi naamndii ɓiyum wondude e weltaare mawnde. Jeyde hoore mum alaa ko ɓuri ɗum welde. Faraysenaaɓe koota to njeynoo, yimɓe laamoo koye mumen, alaa mataw ɗum ko koyɗol. Nden de artunooɓe to hare aduniyankoore ɗimmere kaaliino ko wayi noon, kono o sikkuno ɗum waawaa wonde. Bon, jooni noon, Sule Hammadi naatani jaabaade bammum. Le gouvernement français e gardugol général de Gaulle wi d'abord, alay sago waɗa référendum. C'est-à-dire, alay sago o suɓno leyɗeele Afrique. Choix o noon ko ni yaari. Heɓde indépendance totale walla heddaade e les Farayse et faire la communauté française, c'est-à-dire wonde gootum e Farayse. D'ailleurs, général de Gaulle ma waɗ tournée e leyɗeele Afrique ko ɓooyata pour battre campagne pour le oui, c'est-à-dire eey. Jooni noon, onon holko woni heen miijo mon e darnde mon, onon jannguɓe ɓe de mbimi? Eh bien, papa, c'est clair. Minen fof min kawri e wonde e les Farayse. Arɗo taƴi haala ɓiyum haɗi mo joofnude. Futtini mo gite. O wi, "Ko mbiɗa ko? Wonde les Farayse, mate kono haa ngaɓ?" Écoute, papa, hay aan mboɗo sikki a salataako ɗum, puisque galle fof meeɗi wondude ko la France. Arɗo deƴƴi, o ñippi gite makko e leydi. Konngol ɓiyiiko battiningol ngol memi mo no feewi. Caggal hojomaaji seeɗa, o wi wondude e sunaare mawnde, "Onon de on mbetti kam. On mbetti kam no feewi ne kay. So a yii min ngondiino e Farayse ko waawnere, ko ɓureede doole wonno. Farayse meeɗaano suɓnude min hakkunde halfeede jeyde hoore mum. Te so ɗum yawti, neldurnoomi on to janngirdu Farayse ko haa ndimɗon, ndimɗinon, kono wonaa haa macungaagu e kalfaandi ɓeydoo. Onon de on mbetti min. So neɗɗo suɓnaama hakkunde ndimaagu e njiyaagu, o suɓiima njiyaagu, tawata ko timmaani neɗɗo, tawata ko neɗɗaagal makko ina ŋakki." Non, non, papa, hoto haaldu noon. L'Afrique n'est pas encore mûre, c'est-à-dire en cuwaa taw waawde jogaade koye men. C'est-à-dire, c'est très tôt. Huccu ladde. Arɗo seki. O natti hay waawde muñaade haala ka. Aan ko général de Gaulle ɓurma hannde. O ɓurma hannde tan ko yiɗde leydi makko e wonde ngenndiyanke. Goɗɗum alaa. Moro mon. Wallahi ma on ñaawe. Ma daartol ñaawon, onon fof ne kay. Arɗo Hammadi ɗacci ɓiyum ɗo jooɗinoo, yalti fayi suudu makko. On jamma o ɗaanaaki haa weeti, Allah e mette e ɓernde huɓɓunde. Omo miijoo, omo haalda ɓernde, omo wiya yaakaare e njorto kam bonii e ɓeeɗo. Ɓeeɗo kam ngoni Aga Abdullahi en, annda haa gasna heddo e njiyaagu. Ɓeeɗo kam nafata. Ɓeeɗo mbonni jikki. Leydi ndi jogoraani moƴƴude so tawii ko ɓeeɗo jannguɓe keedi yeeso. Ɓe jannguɓe e juuɗe tuubakooɓe ngoni jaasɓe. Kono noon mataw wuuri tan, kono rufaani. Mataw arooɓe caggal ɓeeɗo, walla arooɓe caggal tawa njanngaani e juuɗe tuubakooɓe, ma mbaɗ feere keɓa koye mumen, moƴƴina leydi mumen. Alaa fof de no wayata. Ɗum noon, banndiraaɓe, ko ɗo daarol Hammadi Sule Ka gasi, ko ɗo deftere ñaawoore gasiri. Deftere ñaawoore winndunoo ɗum ko mawɗo men Bacca Ba, walla mbiya Huseyni Ba, gorko mo Jama Alwaali. Taranannoo on ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye, gorko mo Horko Ƴere. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama, kadi on ñaagaama heen yaafuye e kala pergitte baawɗo feeñde heen.